Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe min silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibrila. Nam derɗiraaɓe, hande bo mi waddani en lawol ngol goɗɗo tokkata yaha associya dedei numero WhatsApp maɗa ha page maɗa Facebook. Goɗɗo foti nastagal page to o tawa babal ɗo windi WhatsApp, babal ha o yerɓantama message ɗo tawa ɗo windi WhatsApp. To o memi ni yara mo nder WhatsApp mako dow numero maɗa. Ɗuɗɓe ƴamtino yam dedei ɓe yi ha page am mi asosi dedei to goɗɗo nasti ha page am Facebook ni o tawan dedei numero am je WhatsApp ɗo windi WhatsApp. To o memi dow numero mai ni yara mo nder WhatsApp tan o yaha o waɗana mi message. Lawol ngolewol on tokkata on yaha on dedei on activa ɗo man ɗo on yaha on waɗa numero moɗon ha page moɗon Facebook. Arande mai ni to ni hande on premier warugo moɗon ha dedei channel amin ƴonetenga Kugal Plaku TV, on lara gal jungo moɗon nyamo on tawan babal ɗo windi sabone, on mema dow ton on abona nonnon on lora on tawan toɓɓere ba lenguru ni on mema ha dow toɓɓere je dow man ɗo, kanjum on hollata kala ko min jippini video fu on rattata on laran ngol, ko min yerɓai ngol ha nder group ji nonnon on habda gal jungo mon nano on tawan ɗo waɗi jungel, on mema dow ton on tappana min jem hollugo video mai voɗi on nonnon ƴamol moɗon je on mari fu on winda on ƴama min ha nder commentaire video man ɗo. Derɗiraaɓe en nasta nder Facebook mi holla on dedei lawol ngol on tokkata on yaha on waɗa ɗo man ɗo. Arande mai ni to en nasti nder Facebook meɗen banni sai en wara ha ɗo profile ɗo on mema dow profile page man ɗo. To en memi nda ɗum page on sai en wara ha windi voir le tableau de bord, en wara en klika dow ton banni. To en kliki sai en dirta nda ha ɗo compte associé, nda monétisation, nda invité des amis. To en wara ha windi compte associé en wara en klika dow ton banni. To en kliki nda ɓe holli en aucun compte associé, en wara en klika dow ton fahin banni. To en kliki nda ha ɗo babal waɗugo numero, ha ɗo bo dedei en sufta pays je to en woni en wara en tefa Cameroon, mi wara mi tefa ha ɗo. To nda Cameroon ɗo mi tammi on lari plus 237 sai mi wara mi waɗa numero je mi yiɗi mi associya man ɗo, mi waɗa numero am 50 47 00 82, mi yi'a dow envoyer le code, mi yi'a dow ton banni. To mi yi banni ɓe yerɓanan yam code nder WhatsApp am, mi rena seɗɗa code man waran, to code man warai bo mi wara mi mema ɗo renvoyer le code, mi wara mi lesana ɗum seɗɗa. To nda code man wari tammi on lari 901 901 sai mi wara mi klika ha ɗo ha confirme ɗo. To mi waɗi banni ni ɗum afishi ɗum joɗi sai mi wara mi vurta, en wara en lara ba to goɗɗo nasti nder compte muɗum yiɗi lara page am mai, mi wara mi klika ha ɗo banni. To mi kliki nda dedei to goɗɗo nasti nder page am jonta o tawan banni bana en yiyata ɗo. To memi dow WhatsApp ɗo ni nda ha ɗo waɗana mi message, to memi dow WhatsApp ɗo bo directement ɗo yara mo ha nder compte am WhatsApp o yaha o assana mi message. Habde on partage video man ɗo be sobiraɓe moɗon woɓɓe bo ɓe lara ɓe bo to ɗo be dedei ɗo man ko en tindini. On yettama, on yalanama khairu. Derɗirawo moɗon Adamu Jibrila mo Kugal Plaku TV. Wassalamu alaikum.